أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفخ روح بركة في كلامنا اللهم انفخ روح بركة في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه. caggal yettude allah e julde e nelaɗo makko muhammadin yo jaam e kisal gone makko kanko e koreji makko e wondiɓe makko kala. eɗen jokka yewtere meɗen wiyetende ihyaul islam, wurtingol l'islam. tawi pawiɗen hannde ko e deftere men wiyetende alqawlu sarih fi zuhuri lmahdi walmasih, haala laaɓka ko faati e peeñgol mahdi kam e isa. tawi windi deftere nde ko Nazir Ahmad mu almubashir al islami al ahmadi wa amirul jamaa al ahmadiya fi Ghana sabiqan. biyeteɗo Nazir Ahmad mo ganduɗa ko toon to siyal kooti jeeno, kono ko kañum wonno mubashirul islami al ahmadi gardinoɗo dental jamaatul islamitul ahmadiya to Ghana ndeen Afrique bange hirnange. yo allah ɓuuɓan mo. tawi hannde o ko e bahsu mo ganduɗa ko jeetaɓiijo e nder bahsuji ɗi o waɗi e deftere he, tawi kadi kanko woni cakkitiɗo. tawi toɓɓere nde ko hujjaji gonɗugol hadrat Mirza Ghulam Ahmed al Qadiani al imamul mahdi wal masih al mawud alayhi salam. tawi ɗum e hoore mum egga ko e haashiya mbiyen taarindi jayde wotere nde wiye al bushra yaltannode toon to Haifa Palestine. hujjaji gonɗugol imam mahdi alayhi salatu wassalam, dendagal peesirɗe tawetenoɗe e annabaɓe yawtuɓe ɗe yimɓe gandiranno gonɗugol maɓɓe tawama e ahmad almasihul mawud alayhi salam. woni hujjal laaɓtuɗo, woni kawis peeñƴo e gonɗugol nodditagol makko e gonɗugol wonde koto allah subhanahu wa taala o yimmi. alqur'ana tedduɗo ko kañum woni ngorondi ngam wawde andude ɗen peesirɗe. ɗum tagi alay sago duttoɗen e alqur'anil karim e peññingol mum ƴeewen fawde ɗen peesirɗe e dow imam mahdi alayhi salatu wassalam, beele ganden no ɗe gonɗiniri annabaɓe yawtuɓe ni ko noon ɗe gonɗiniri mo. peesirgal gadanal ngal neɗɗo ina wawa peesde ha anda gonɗugol nodditiɗo ko konngol allah subhanahu wa taala e ɗo tabitini gonɗugol annabi men muhammadin yo jame kisal gone makko to haali to suratu yunus aya 17. faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taqilun. mi ñiiɓi e mon duuɓi kewɗi ko adinde mboɗo wiya on hande ko allah nelimi, beele on kutorta ko hakkillaji mon e wawde andude ko goonga. oɗo aya fodde chartiyeji 4 nane e makko. chartiyeji ɗi so ɗi tawama e kala nodditiɗo alay sago o wona gonɗuɗo. goo yataw nodditiɗo o omo wonno e nder yimɓe makko ko adinde omo noddito o wasa wonde tumaranke garɗo mo andaka. ɗiɗi, yataw o ñiiɓani e maɓɓe kadi duuɓi seeɗa tan, ala ko duuɓi ha heewi gila ko suka ha o ƴafti
ha o woni mawɗo tawi ɗum fof ko yimɓe makko o woni ngati ko ɗon o wonata ɗo ɓe mbawi humpitade ɓe mbawi jarribade gonɗugol makko e dendagal jiilidi gurdam makko gila ko suka ha o jafti ha woni mawɗo. sarri tataɓijo yataw ko gandaɗo e nder yimɓe makko tawi o wona majjaɗo ga maɓɓe ngati tan wino mbiyen masɗe ɗiɗi garɗe e nder konngol allah to wi umran ene tindina umuran ene tindina mawnugol hunde nde yani andedemo e nder yimɓe ɓe tawi wona hunde famɗude ha so tawi so golli gollal ngal jadaki omo wawa joofede gulle peɗeli wiye o waɗi ɗum kabaru o saako ko yaawi yara o wuuri maɓe gurdam ɗam iɓe gandimo ha taw so golli gollal kantore ngal omo wawa joofede peɗeli o wiye kanko waɗi ɗum ɗo kanko wino ɗum ɗo. shartinayeɓijo ya taw ɗiɗo sifaji tati kanji fof e ɗina e makko ko adino omo noddito ya taw ɗiɗo sifaji fof e ɗina e makko ko adi omo noddito hoɗum omo woni e nder yimɓe makko ɓe ko adinde omo noddito o wona tumaranke mabɓe o ñiiɓiɗo maɓɓe ɗo kadi duuɓi kewɗi wona balɗe seeɗa ala ko gila doge gurdam makko fof gila ko suka ha o ƴafti ha woni sagar fof koye maɓɓe o wondi tawi kadi ko gandaɗo e nder maɓɓe ɗo sifaji soɗi tawama e makko ko adino ɓe noddito nden noon kala nodditiɗo noddiragol bawgol wonde fof o sifori ɗiɗo sifaji nayyi alay sago wona gonɗuɗo e ko nodditi ko ngati dendagal annabaɓe ko siforinoɓe ɗiɗo sifaji ko adi nde ɓe noddito ɗum tagui tawɗen e haala ka e nder aya tedduɗo o omo huccini haala ka e joom haqqillaji en omo falloroɓe konngol ngol wiide afala taqiluna yani omo ronkiniraɓe wiide ɓe afala taqiluna beele on kaqqilta ɗum tagui en anda nelaɗo sallllahu alih wa sallam sa gande allah jippine makko wa anzir ashirataka al aqrabin jertin bandiraɓe ma ɓadiɓe ma ɗum wonno koye fuɗɗode noddandu makko holko nelaɗo allah sallah alih w sallam adi wadde o adi fof ko jaggude seedam faagal e yimɓe makko ɓe wonde ko gonɗuɗo taw ko adi ndo mo yettina ɓe ko seedam faagol laamugu wonde ko gonɗuɗo ko ɗum o adi nangude e maɓɓe ngati o yehi koto hayra safa o luuki o noddi ɓe e sawtu makko towɗo o wi ehemon koreji ehemon bandiraɓe ehemon wondiɓe kamɓe fof ɓe dogi ɓe gari ɓe taarimo ɓe pottidaɗe maɓɓe faade makko eɓe ƴeewa ko jogori haalde o wiɓe somi wi on caggal nde ɗo hayre konuyal mawgal nan ɗon ne jogori arde yana e mon beele on gonɗinat kam ɓe jaabimo ɓe mbi min meeɗa tinirdema fenade ko ɗum woni konngol maɓɓe e makko ma jarrabna alayka kadiba min meeɗa tinirdema fenade de nde noon ko ɗo o nangi seedan faagu e maɓɓe wonde ko gonɗuɗo ɓe mbi ɓe meeɗa tinirdemo fenade deke ko adi omo jogori haalande ɓe ko haalata ko o waɗi feere haaɓe ceedanima wonde kankude ko wurde maɓɓe ko fof ɓe gandirimo tan ko gonɗuɗo wadde gonɗugol annabaɓe gurdam maɓɓe fof ko adi annabagal ngal zaati ko dalilu cembuɗo e dow gonɗugol maɓɓe e ko ɓe nodditi ko ɗum ɗo noon ko hunde mawde kono ko hunde wondude e goƴa mawɗo kadi ngati heewi yimɓe wirtotoɓe ɗiɗo sahaaji ko alda e yeccitade walla teskade ɓe gona e jalkidde ɗum walla ɓe gona e jalde tawi ɓe ganda e ɗiɗo sahaaji ko hen mahate ngorondeji ɓurɗi mawnude ɗi ganduɗa janggo koye mum gande kam e humpito ko hen mahoyte janggo ko kañum de woni rewidade gurdam neɗɗo jonnoon kala mo ina fenna kadi oɗo dalilu mo ganduɗa ko gandal yanke mo alqur'an tedduɗo o addi mbiyen mo tan o foti ko rewidade tarih o wahlita kayitaji mum o ƴeewa gurdam yimɓe mawɓe beele ne tawe gooto e maɓɓe ɗiɗo sifaji nayyi fof tawe e makko tawi kadi ko penowo e ko nodditi ko wawa wonde kala nde neɗɗo nodditi tawi ɗiɗo sifaji nayyi fof ne tawa e makko tawata ko gonɗuɗo
so neɗɗo jaɓani ɗum noon yo rutto e tarih o addana en gooto e yimɓe nodditinoɓe walla gooto e yimɓe mawɓe alliyankooɓe tawi ɗiɗo sifaji nayi fof ne tawa e makko o rutti kadi woni penowo e ko noddiri ko pellet jomum wawa ɗum tagi mawɗo joom haqqillaji en e sahabaɓe woni kawo men aboubacry ne siddiqi yo welani allah wone makko o yawni e gonɗinde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko alda e ɗaɓɓude e nelaɗo hay dalilu goto ko alda e ɗaɓɓude e nelaɗo hay hujja goto keso so wona tan ko andirno nelaɗo sa sallam e gonɗugol mum e nder gurdam mum jawtu jamɗam ko andunono on gonɗirno hanki ɗum tagi o gonɗin ɗum e ko noddata hande ko deke dalilu seydna aboubacry e jabde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam koko andirno nelaɗo sa sallam gonɗugol hanki ko adi nde nodda ko noddata hande ko ɗum tagi nde noddi hande tan o jaɓi ko noonne kadi hiracle mo ganduɗa ko kañum wonno lamto rome jillani e ɓerde makko hay sikki goto walla sikkitare e gonɗugol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam sa gande noddade nelaɗo yettimo o hagoqini o witti ga gurdam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o andi ɗum kadi e ɓurɗo sattude gañgu e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo wonde beñodiɗo nelaɗo mawɗo lundiɗo makko mawɗo e on saaha abi soufiane yo allah wone makko ngati caggal mumen gandi o naatoyino l'islam nde o witti e abi soufiane on saha taw abi soufiane ko gaño nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko cattuɗo weñgo e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko cattuɗo lundagol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko hiracle oɗo lamɗo rum o andi e abi soufiane wonde nelaɗo ko gonɗuɗo ko adi nde no noddito ko nodditi ko nden kanko oɗo lamɗo o haali konngol makko lollungol e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ngol o wino annahu lam yakun liyadara alkadiba ala nnasi wa yakdiba ala llah sahihul boukhari aljusul awal safa nayaɓijo o wi o faami kay nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wappata fenande yimɓe rutto fena e allah subhanahu wa taala sabu o namdino ɓe soufiane beele omo fenanno o wi ala on ko koolaɗo e maɓɓe e ko gonɗuɗo ɓe gandirani omo fenande lamɗo o wimo kanko kay o wasatano wurde taw o fenanta yimɓe o rutto hande o finatano o fenana e allah subhanahu wa taala haala kane tawete sahihul boukhari jusu gadiɗo hello nayyi nden noon e ngol ɗo dallinirogol cembugol ko e ngol ɗo kadi imam madi alayhi salatu wassalam dallinori e gonɗugol makko o haali haala ka ganduɗa so en battika kanko o haalno haala ka koye urdu ka watta e arabia enen mbiyen so en battika e pular tawi haala kane tawede deftere makko witende tadkiratu shahadatayni hello 6 o wi onon de mi wodiri hay goto mon wawa tumde kam fenade walla fefindagol walla jamfa e nder puɗɗe gurdamam hakkudam e mon cikkuɗon noon mo ganduɗa alhaali mum ko aadori fenade e fefindade on woɗɗata nde wonata kadi koko fefindi ndeɗo hunde e muɗum sinno ko gaadorinoɗo fenade e fefindade wiye kadi ndeɗo yanti e penade ɗo fenanno walla ngol ɗo fefindagol kadi yanti e ko fefindono kono ala noon beele na e mon gooto bawɗo yuwde hunde wotere e nder gurdama beele wone mon bawɗo ɗum hay goto wawa ɗum noon wonani ɓural immorade to am wona mbaw kam wona hattanam ala ko ɓural gimorinogal to allah subhanahu wa taala allah fawi kam e dow kulol allah gila mboɗo famɗi kono ɗum ɗo wonani aya kawis wonande ɓen miijotoɓe o wiɓe hay goto mon wawa tumde kam fenade walla fefindegol kono e on zamanu yiyama ko winda ko heewi hatta nde o noddirinde kono noon hay goto mabɓe artani nde ɗo toɓɓere ne yona en ɗo tan haalde seeɗan faagu ɓurɗo sattude e gañgu e makko kanko imamade alayhi salatu wassalam mbiyetoɗo cheikh mouhamadou hussein albatalawi kono ƴeewen cheikh mouhamadou hussein albatalawi hokko fiɓno e imam madi ko adi nodditegol imam madi hade hadrati mirza goulam ahmed al gadiyani noddirade ko nodditi ko ƴeewen oɗo cheikh mouhamadou hussein albatalawi hol fimde nde joguino e makko kanko mouhamadou hussein albatalawi o haali tawi omo manta deftere nde imam madi winduno wiitenode albarayinul ahmadiya nde windi guila o noddiraki ko noddiri ko wonde kanko woni mahdi walla kanko woni isa o wi
o haalno haala ka koye ɗemgal maɓɓe watta e araba enen en pula ka o wi deftere nde haalande nde de hono mayre walli faaka e tongre l'islam yankoɓe enen ndi en ganda janngo ko ñalawmaji jogori addude ene wawi allah ne jogori kewnude hunde immorinde to muɗum binduɗo nde ɗo deftere de o hono makko weeɓani no deftere makko nde wayi wasde dañde nando ni ko noon o wasiri dañde nando kankone ngati famɗi nde zamanu addi hono makko to tabitgol kawnigol e ligganade l'islam wallude l'islam ballal gonɗungal tawi walliri l'islam ko fittandu mum e jawdi mum kuɗol mum ɗemgal mum sifa mum e fof mum so tawi won mbiɗo kaɗo haala koko ɓurtina yo addan en tan seede mo wawi darnude ɗo peññinɗo bawɗo feññinde l'islam hono no hadrat mirza ghulam ahmed alayhisalam feññiniri l'islam ni yo darnan en ɗo bawɗo ruttude joom laabi meranteji en e juwale munen bonɗe e gañguji maɓɓe ɗiɓe ndodinoɓe gañi l'islam ɓe gañi nelaɗo sallah alih w sallam denaɗo yo darnan en ɗo bawɗo ruttudeɓe hono no hadrat mirza ghulam ahmed al gadiyani ruttiriɓe ni o ruttiriɓe de e kala sembete ko hujja laaɓtuɗo mo ganduɗa hay goto rokkaka hoɗo makko ko adimo o jokki omo haala kanko cheikh mahamadou hussein albatalawi ɓurɗo añde imam madi e dow leydi e omo haala o wi wonde balle fiiɗo brahinul ahmadi o de e humpito añɓe makko kam e sehilaɓe makko fof allah de woni jonɗomo ko dariɗo e sharia l'islam ko kulɗo allah ko gaynetiɗo te ko gonɗuɗo la qaimum bichariati l islamia wa taqiyun wariun wa saduq o haali ɗum koye jayde makko nde ganduɗa kanko hoore makko yaltinannode nde wiye ishaatu sunna e mujallad jeego ɓiijo ko toon haala ka tawate nden oɗo ko ɓurɗo ande imam madi alayhi salatu wasalam kono ko kanko seedi on ko dariɗo e sharia ko kulɗo allah ko gaynetiɗo ko gonɗuɗo ko ɗum ko seedan fagal ngal añɓe makko zati ceedi e makko gurda makko fof ko gonɗuɗo ko adi nde omo noddito kono o wawa wonde gonɗuɗo hande kadi o fina o fefindo e dow allah subahanahu wa taala o gonɗana yimɓeɓe o fenana allah wawa wonde annabi isa ibnu mariam annabi bani israil yankeo kisal allah wone makko kanko e hoore makko omo ronkiniranno yimɓe makko ono kaɗo haala omo wiyannoɓe man minkum yubakkituni ala khati'a hole mon bawɗo fennirde kam gofol wiya kam mi meeɗi wadde nde ɗo bonande hole mon bawɗo ɗum hay goto wadde gonɗugol annabaɓe e kala noddiriɓe ko adinde eɓe noddito ko seede ko dalilu wonde koɓe gonɗuɓe koɓe noddiri ko nde noon ngal ɗo peesirgal ngal allah woppiɗo woppannoɗo annabaɓe e dendagal noddirinoɓe ko ngal ɗo peesirgal ɓetirɗen mo kadi tawɗen e ngal ɗo horum ko noon allah waɗanimo ko gonɗuɗo gila o noddiraki nden noon ko gonɗuɗo e ko noddiri ko peesirgal ɗaɓiwal ngal ganduɗa ha joni ko alqur'ana tedduɗo kadi feñiri ɗum e konngol allah towɗo o wi qul inna alladina yaftaruna ala allahi alkadiba la yuflihun suratu yunus aya capanɗe jeeɗiɗi konngol allah subahanahu wa taala to wi walaw taqawwala alayna bada al aqawili la akhadna minhu bilyamin thumma la qata'na minhu lwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin alhaqa aya capannaye joyi ha capannaye jeetati mbiyade ɓen fefintoɓe dow allah fenade ɓe maletaki ɓen fefindiɓe dow allah fenade ɓe maletaki ɓe mbatta réussir so tawi fefindima e amen yoga e konguɗi so neɗɗo fefindima e amen wi min mbi taw min mbiyani wi minen neli ɗum tawi min nelani ɗum mamin nangguirmo goonga mamin nangguirmo sembe mamin taƴ ɓoggi dande makko ala e mon foof kadi bawɗo haɗandemo ɗum allah subahana taala wi so neɗɗo fefindima e dow mum ko nangomo woparamo o yaha o wopara dawa makko kadi yaha ɗeɗo ayeji ɗiɗi e yeru majje noon e alqur'ana ene heewi teɓ kadi eɗen labtinigol mawgol no feewi wonde on pefindiɗo e dow allah o haalkini e dow allah haalaji ɗi allah haalani on o maletake o watta réussir e noddandu makko ndu mutlagan tarih e dendagal kayitaji mum ko winda
ala fof ɗo meeɗi tarih meeɗi en haalande annabi penowo noddandu makko tabiri o dañi rewɓe e makko kadi ɗum heddi e dow leydi he meeɗa wadde so wonɗo waɗi yoɓe kaalanen woodi noddirhiɗo annabagal tawi ko penɗo e ko wi ko o heddi walla noddandu makko heddi ha o dañi rewɓe e ndu noddandu ene keddi ala ɗo meeɗi wadde e tarih sabu ko allah wi so jomum feni tan ko guittowo ɗum e dow leydi ha laaɓa o itta noddandu mum ha laaɓa dañata dewowo e muɗum nden noon kala noddiriɗo annabagal tawi ko pefindiɗo ko penowo e dow allah allah subahana wa taala wi sakat dental makko caggal makko seeɗa tan o halko noddandu makko halko kono kadi so neɗɗo fenni oɗo dalilu mo alqur'an karim addi yo haalan en neɗɗo goto tan goto pet mais noɗo noddirade annabagal tawi ko penɗo e noddandu makko ndu caggal mum o waɗi réussir te batte makko kadi keddi caggal makko yoɓe kalane goto tan meeɗa wadde so won mbiɗo ko annabi so heddima noddandu makko heddima ene yahatan ko dalilu wonde ko gonɗuɗo saabu allah yi woppata ɓeɗon ƴettin anduɓe kadi e nder leñol l'islam hokko kaali e kan haala zati ibnul qayyim to deftere makko wiyetende zadul ma'ad o wi enen de en jaddata wonde hewɓe e fenoɓe darinoma ɗo e dow leydi he dañi sembe kono noon alhaali mabɓe timmani toɓe panoroɓe jettoyaki toon kono kadi juutani zati dummunna mabɓe juutani allah wurti e mabɓe nelaɓe mum momti batteji mabɓe taƴi cagle mabɓe guittiɗo gonka mabɓe ha laaɓe o heɓiri o wi ko ɗum ɗo de woni sunna allah e jiyaɓe makko gila aduna o dari o ila an yarisa llahu l arda wa man alayha ha allah rona leydi ndi e wonɓe dow leydi he kala nde neɗɗo noddirhiɗo tawi ko fenade allah ittat mo ɗo itta dental makko momta batte makko ha laaɓa e dow leydi zadul maad jusul awwal hello temedde 5 kono ne kadi sahibu nibras omo haala to hello temedde 4 e 54 o wi ko gonga kay won noddirinoɓe ɗo taw ko fenoɓe ɓe noddiri annabagal ko wayno musaylama jeyaɗo to yamama ko wayno aswad al ansi ko wayno sujah mo ganduɗa ko kahina wonno o wi kono woɓɓe mabɓe mbara woɓɓe mabɓe tuubi o wi meeɗani yuɓɓude kabaru penowo e annabagal so wona ñalawmaji seeɗa tan wattinta ɗo moƴƴi gasata ko balɗe tan nden noon tawde nelaɗo sala alih sallam heddima duuɓi 53 ene nodda e allah subahanahu wa taala oɗo du munna omo wawi wonde pestirgal wonande gonɗuɓe nden mbiyen newanta ko penowo nde heddoto fodde oɗo du munna tawi o mona e dow fenade makko nde wawa wonde neɗɗo wuura duuɓi 53 ina nodda ko noddata ko omo heddi walla noddanu makko ndu heddi fodde oɗo du munna wawa wonde ɗum ɗo woni aqida anduɓe moƴƴuɓe yawtuɓe e nder leñol nelaɗo sallallahu alih wa sallam kono kadi ari to sarhu aqaid linnasafi to hello temedere o wi hakkille kay ene felliti hunde nde wawa wonde masalan ɗeɗo gueɗe e ko wona annabaɓe on ganduɗo ko pefidiɗo e allah subahanahu wa taala caggal mum allah muñanamo fodde duuɓi 23 o wi wawa wonde o wi hakkille kay wawa ɗum jabde meeɗa wadde nde noon ko allah haali to koko noon woori o wi ɓe la yuflihuna ɓe maletaki to o wima o nanguɓe o woppata jomum so tawi tan ko pefidiɗo yahata hay nokku ko balɗe seeɗa a bada dawa mum wawa ɓurde duuɓi 23 duuɓi 23 o wi masihul mawud alayhi salam wonde hadrat mirza goulam ahmed o heddima caggal feññinde mo noddandu makko ndu ko ɓuri duuɓi 53 omo nodda yimɓeɓe kala faade l'islam omo nodda ɓe gollirde ñawoje alqur'ana tedduɗo beele omo wawi wonde penowo waliyasu billah nden ɗum firtat pesirgal alqur'ana teddugal ngal ɗo firtat kadi ko alma meɓe haɓoqinɓe julɓe kalno firtat kadi ko tarih windi wonde penowo noddiri annabagal on wawa kabaru mum wawa darade alhaali makko wawa foccade o wooda ɗo sikki ala keddagol makko kanko fode duuɓi 53 omo nodda e ko noddata ko ene wayno ɓuuri duuɓi 23 ɗi mbiyanoɗi ɗi kono kadi noddandu makko ndu heddade ɗo fodde ko ene wona duuɓi 153 hikka ko dalilu wonde ko noddiri ko ko gonga so wonan ɗum tawanno allah ittima ɗo ittiɗo dendal makko pesirgal tata ɓiwal ngal ganduɗa ha joni ko alqur'ana tedduɗo zari haali ɗum
الله فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. آل عمران آية 9 kala kujjondirɗo e ma caggal nde keɓɗa gandal laaɓngal jananɗa ko ari e maako dokkuɗamo kankone hujjaji laaɓtuɗi o jaɓani wiɓe joni ngare noddon ɓiɓɓe min nodda ɓiɓɓe amen noddon ɓiɓɓe mon yani min nodda rewɓe amen e rewɓe mon fof dental amen min gona représentant dental amen gonon représentant dental mo kuɗodiren mbaɗen kuddi Allah yo won e dow fenoɓe. nden noon ene jeeya e pesirgal ngal Allah subahana wa taala waɗi ɗo neɗɗo ɗo so noddirima tawran ko gonɗuɗo e ko noddiri ko Allah addanimo hen gandal laaɓngal o hokki hujja yimɓeɓe jeddi omo jogui lawol noddude ɓe huɗodirde kala penɗo yo Allah halku ɗum. kono ngal ɗo pesirgal kadi beele kanko Hadrat Mirza Ghulam Ahmed Al Qadiani o rewi e maggal walla o rewani e maggal. nden en paamiɗo kala pennuɗo annabi e annabaɓe sikki ala wonata pesirgal annabi o tindinowal gonɗugol makko ko o nodda pennuɗo mo yo arɓe kuɗodira kamɓe ɗiɗo fof ɓe kawra e kuɗodirgol ngol noddiriɗo annabagal ngal e pennuɗo o fof ɓe mbaɗa Allah subhanahu wa taala yo ñawɓe yo Allah jippin kuddi mum e dow fedde fende nde soko noddiriɗo o fini yo Allah jippin kuddi mum e makko soko jedduɗomo o fini yo Allah jippin kuddi mum e makko e dow gurdam gonɗuɗo walla e dow mudda moɓe toɗɗi kamɓe ɗiɗo ko toɓe paamodiri fof. Imam Mahdi alayhi salatu wassalam o huɗodiri e heewɓe añɓe makko kamɓe fof Allah halkiɓe Allah werlimama ɓe kuddi kame koyera e perte haala maɓe haalama sifaji maɓe paccirama to deftere wiyetende haqiqatul wahyi nde ganduɗa ko kanko zati masil mawudu windi ɗum alayhi salam. nde noon tawde kuɗodirgol ngol e ngol heddo ko ngol peesirgol wonande gonɗuɗo e dental muɗum kadi dental Imam Mahdi alayhi salatu wassalam ene hebli e less araray amirul muminina maɓɓe mawlana al khalifa nasarahullah e ngal hebli e huɗodirde kala pennuɗo mo ganduɗa ko candallo caggal nde hujja ñiiɓe makko. Jama'atul Islamiyatul Ahmadiyya ko noddata ko ha hande ha ñallunge hande eɓe nodda ɗum so tawi neɗɗo ina yeddi ɗum ha leli e leydi wodani ɓe ko labtinande jomum ha laaɓa so hujja yani e mum jaɓani ɓe nodda ɗum e huɗodirde e dow yamirore amirul muminina so tawi jomum jaaɓi ngal damale ngal uddiri ha hande gam hollude gonɗugol dental ngal. alay saggu kadi Allah ma feññin kuddi mum e dow dumunna dottaɗo o fodde koɓe kawri ko Allah ma jippin kuddi mum e dow fedde fende nde beele won goto pennunoɗo Imam Mahdi alayhi salatu wassalam beele won pennowo Imam Mahdi alayhi salatu wassalam daro hande e ngal ɗo dingiral wiya Allah subhanahu wa taala yo won ñawowo hakkude makko e ngal ɗo dental te ko Allah woni polɗo e dow jiyaɓe makko sikki ala kala gartiɗo hen Allah ñawata ha ñallunge hande. e noon ɗo ko pesirgal kadi wonande gonɗuɓe eɓe gonɗani gonɗuɗo so tawi noddirima so won jedduɗo walla so won noddiriɗo tawi o gonɗani woodi jedduɗo caggal nde hujja waɗi ɓe labtinana o labtini pandal ɓe ha labti ɓen jaɓani eɓe mbawi noddodirde e huɗodirde ɓe kawra e dumunna moɓe dotti kamɓe ɗiɗo fof pamodiri hen yo Allah jippin kuddi mum e dow penɗo e maɓɓe. nden noon ha hande beele won darotoɗo e dingiral zati fenna Jama'atul Islamiyatul Ahmadiyya fenna puɗɗude dental ngal Imam Mahdi alayhi salatu wassalam o suusa kadi wadde Allah subhanahu wa taala yo won ñawowo hakkude makko e maɓɓe dammal noon e uddiri gila e makko ha yetti e khalifa makko ha yetti dendal ngal fof jedduɗo fof lawol ene uddiri kono ɗo ko dalilu gonɗugol makko saabu dendagal darinoɓe e ngal damal Allah subhanahu wa taala halki ɗumen. dalilu nayiɓijo mbiyen pestirgal nayiɓiwal ngal alqur'an karim haali ha joni ko konngol Allah towɗo alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. سورة الجن آية نوغاس إجيدي ها نوغاس إجيني. الله تدرو تودو ويكو كانكو وني غاندو mbirnidi o feññinanta e mbirnide makko hay goto so wonaɓe o wela e nelaɓe. kono wadde andude mbirnidi oɗo aya tedduɗo omo labtinan en wonde Allah subhanahu wa taala ko kanko hertinanta annabaɓe makko o ƴingitaɓe ko heewi e mbirnidi. Imam Adi alayhi salatu wasalam Allah ƴingitimo, Allah andinimo fodde ujunnaje eɗe gueɗe ɗe ganduɗa ko birniɗe. ne hen gueɗe ɗe ganduɗa mbaɗi, ne hen gueɗe ɗe ganduɗa o haalino kono saaha mum yontani taw. ene jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa o habri tawi ko lolli ko habri kay ene heewi, no boatuji makko ene keewi. kono noon ene jeeya e lolluɗi ɗi ganduɗa mbaɗi e zamanu makko zaati. kabrugol makko ga sukaɓe makko ɓe kamɓe fof ko adi jibinede mabɓe, worɓe hen e rewɓe mabɓe, e innudemo kadi inɗe mabɓe ko adi kadi ɓe jibine. ɓiɓɓe ɓe Allah rokkunomo ɓe pop kala hen goto haade mum jibinede o haalat o wiya Allah haalnimo ma yetmo ɓiɗɗo, so debbo o wiya ko debbo, so gorko o wiya ko gorko, o wiya kadi o inniri ɗum naggam. jibine kadi arane woni ko wi ko ƴetta inde mum yaada hen. kono oɗo ɗiɗo kabaruji wurdunoɓe makko ɓe kañum en ceedori ɗum guite mumen winda ha yetti oɗo saaha. kono ɗum ɗo suusanoka tongede tawi wurduɓe makko ɓe ne gandi wona noon woruno. kono ɗum koye kabaruji ɗi ganduɗa ko Allah woni ganduɗo mbirnidi, kañum wi hollata mbirnidi mum so wona nelaɓe muɗum to banggue ko heewi e mbirnidi. nden noon Allah rokkimo famde ko heewi e mbirnidi. ene jeeya hen ɓesgu makko ngono fottiri ala hen garɗo so wona taw o haalino garal mum guila arani. so debbo o haala, so gorko o haala kadi no wiyete. ɗum ɗo waɗi ko noonne kadi habrugol makko ga kareli guerre mondial baɗoji o haali ete kadi ɗi mbaɗi. o haalino musibaji ɗiɗi jogori rondade ɗi mbaɗi. guerre mondial premiére, guerre mondial deuxiéme fo waɗi. ko noonne kadi Qaysar gonnoɗo to Rusiya e on saaha, gonnoɗo laamɗo dundariyanke kono kadi ko joom doole wonno joom sembe, gonnoɗo e nangue mum mbiyen. o haali e makko nubuwa, o wi on de ene jogori wattinde ɗo welani, en jogori wattinde haal jurminiɗo no feewi, te ko noon wayoyi. ndeysan kudara waɗa jagga kono battane foof kañum e famille mum foof mbarda lawol gotol. kono ene jeeya e kabaruji kadi ɗi o habruno mbaɗi. habrudemo taun, mbiyen ñaw bonɗo mo wino ina waɗa te waɗi. o haalino wonde o hoyɗi maleykaji ene ngawa puɗi ɓaleji e saraji région mabɓe o e ko taari ɗum foof en ɗo. o namdiɓe ɓe kalanimo o fini o haalani yimɓeɓe wonde taun bonɗo ne jogori arde, yo yimɓe dutto e Allah yo gonɗin guila ɗum waɗani. e kono noon waɗo yino yimɓeɓe ina gandi dawuno no wano. kono kadi ko ɓurno hawnade tawuno foof ko Allah subhanahu wa taala wimo inni o hafidu kulla man fi dar. kala gonɗo e galle ma e an yani kala natɗo e gonɗindema tawi ko gonɗigol cembugol mami reen ɗum. o haalino noon tawunaji ɗi ɗi mbattat serani ɗin jiiyaɗi e kala saaha eɗi mbatta ha e ñallungue hande to gonɗen ɗo en jiiɗiɗo waba uji jahoji e dow aduna he. eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓiltu ɓiliɓe hen, yo Allah reen ɓe keɓani, kono kadi yo Allah hollu aduna o holon woni imamu zaman mabɓe ɓe mbawa jabde beele Allah dandaɓe ɗiɗo jarabuyeji. kono kadi o haalino jarabi jogorɗo jippanade Dimashq. aduna o fo hande to fawi en guite guila 2011 hay goto majjaka hande ko kewi toon. koko haalno guila e gurdam makko, o yalti aduna guila 1908.
presque fedde duuɓi temedere caggal sankademo nde Allah haali o waɗori. kono kadi o haalino zilzaluji mawɗi baɗoji tonete to Inde ɗi mbaɗi. o haalino kadi kabaruji ga Nadir Khan o wiyoyimo Nadir Shah waɗi wona nde wittuɓe histoire one gandi no yaruno. o habri ga hoore makko zaati o waɗi nubuwa wonde Allah rokkimo ma wuur gurdam juɗɗam te o feññini ɗum ɗo ko adi mayde makko fode duuɓi capantati o wuuri caggal mum fode duuɓi capantati Allah wurdima haw dañi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi pawɗi. hol cuusto darade waɗata hadde wiya min mami wuur ha juuta. kono kadi ne jeeya e kabaruji ɗi o habri kadi jiiya kabaru mo habruno ga bappañeɓe makko o wi kamɓe ɓe nde Allah ma taƴ geñgol maɓɓe kono geñgol maɓɓe fuɗitorto tan koto makko ɗo. Allah wahimama mo ma hollumo kanko geñgol juutgol no feewi. kono no wano ande jiɗɗo fo yo ya humpitoyo dendagal bappañeɓe makko famille munen kontinani fof taƴoyi ha laaɓi e nder suudu maɓɓe kanko tan heddi famille o ina yaha koye makko tan ko heddi ɓe fo dartima ɗum koko haalno gila waɗani waɗi yirama guite. habrudemo wonde maw maayi maayde aadiyankore hay goto wawa wardemo Allah subhanahu wa taala ma renmo gila nde Allah wahyimo wimo id qala Allahu ya Isa inni mutawaffika ko ɗo o faami wonde ko Allah hetti e wardemo ɓi adama wawa wardemo o haali wonde ɓi adama wawa wardemo ete ala laabi ɗi ndewaka ala façon no waɗiraka ngam wardemo kono Allah renimo. eko wona ɗum ɗo o ɓuri heewde e ndiɗo birnidi heewde no feewi kayri fof ndi waɗi waɗgol mayri noon ko hen feeñi gonɗugol makko alayhi salam. ngati Allah subhanahu wa taala haali o wi o ƴengitta e birnidi makko so wona mo wela e nelaɓe makko. haybu kewɗo kay ala ɗum koye gonɗuɓe tan heɓoto wona noon sudfa de ala ko haybu ha heewa ko haali hen noon ene heewi. so en ƴetti peesirgal joyoɓiwal e andude annabi gonɗuɗo walla penɗo konngol Allah subhanahu wa taala to wiyata fa in asawka fa qul inni bari'um mimma ta'malun wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'u al-alim. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون رواية حفص ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الشعراء aya temedde sappo e jeeɗiɗi ha temedde nogas e jeetati. Allah subhanahu wa taala o feññini ɗo ceerigu hakkunde wahyu alliyanke e wahyu cheytan. o wi wahyu alliyanke o de jomum yakortako so wona Allah subhanahu wa taala ko ay Allah tan o wakkilto. Allah ina yiyamo ina seedomo somo immo e waylitagol makko e nder sujjoɓe. Allah ina nananamo Allah ina andi gonɗugol makko e laabgol makko. ina sirti e wahyu cheyɗane mo Allah sifori jomum wonde ko penowo kewɗo bakka pefintoɗo. o waɗi yeru fenoɓe yimoɓe ɓe ganda ko amnoɓe tan ɓe ñiɓata e dow yiyande ɓe ngala fandare teddunde nde eɓe jahana ala kamɓe kay ɓe ndewi tan ko belaɗe fittali maɓɓe e hajuji maɓɓe aduna yankoji jasɗi. ɗum tagi jiyaɓe eɓe gumpo e kala cangol rewata e maɓɓe kadi so wona joom en belaɗe e pijirloji yimoɓe worɓe kam e rewɓe amoɓe worɓe kam e rewɓe soɓɓe worɓe kam e rewɓe. ɗum tagi Allah subhanahu wa taala siforiɓe wonde ɓe kalata koko ɓe mbatta. wamma dental annabi gonɗuɗo ɗum kay ko contraire ɓeeɗa ngal wonata tawi ngal ala hadaf ala dental annabi taw tan ko gonɗuɗo a tawat fandare maɓɓe fof ko gollude moƴƴere e yitude bonande.
ɓe ngala peeñgu yani feeñande so wona kulol allah e aynitare ɓe ngala gollal so wona sarde l'islam e weltinirde diine allah e wurtinde diine allah pocciɗo o nde noon kala dartindiɗo hayso ko seeɗa e gurdam imamadi alayhi salatu wassalam e dental makko o wawa so wona qirrade o jaɓa gonɗugol imamadi alayhi salatu wassalam wonde ko gonɗuɗo sababude no allah waɗimo ene waɗi dental makko o jaɓat wonde tigi ko kanko woni isa podanoɗo ko kanko woni mahdi kandanoɗo ko kanko woni almame hande mo ganduɗa koye sababude makko yimɓe jogori malede so jaɓimo mo ganduɗa ko binde o annabi men muhammadin sallallah alih w sallam haalnino yimɓe wonde allah subahanahu wa taala ma feññin l'islam e dow juuɗe makko ma o wan sababu konngol l'islam toowa e dendagal laamuji leydi kala walaw kari al kafiruna hayso hefereɓe belaka kaɗo haala noon hatta añɓe jama'atul islamil ahmadi ena kala ɗum hande ɓe mbiyatama ko naam kay to aqidaji maɓɓe to min jaadani wonko min pamodirani hen kono darade dadanade l'islam kay hande jamma e ñalawma saro sako e aduna he foof ko jama'atul islamiyyatul ahmadiya hey ɓe mbiya noon hayso ɓe jaadani maɓɓe to banggue jiyande kono ngal ɗon seeɗan fagal hatta añɓe jama'atul islamiyyatul ahmadiya ene ceedi wonde ko darde maɓɓe fof ko l'islam yo yaaru yeeso nde noon ɗum woni dalilu wonde ko gonɗuɗo ngal ɗo peesirgal kadi ko allah subahanahu wa taala addingal e nder alquran karim no mbawa hen andirde gonɗuɗo emo gonɗani gati gonɗuɗo en jii dental makko to sakkitto mo gonɗani o kadi en jiiɗo sakkitto peesirgal jeego ɓiwal ngal eɗen gandira gonɗugol imam mahdi alayhi salatu wassalam ko konngol allah towɗo kataba llahu la aglibanna ana wa rusuli almujadala aya nogas e ɗiɗi allah subhanahu wa taala o wi o windi o farli wonde ko poolowo kanko e nelaɓe makko polgu de ko kanko woodani kala mo neli kadi naata ɗe ngun polgu eɗen gandi noon polgu ko pecce ɗiɗiran polgu to banggue gandal yani hujja kam e dalilu no allah subahanahu wa taala wi falillahi lhujjatu lbaligha to suratul anami ko allah jogui hujja polɗo hujja jettiɗo suratul anami aya 155 nguɗo polgu ɗiɗo hujjaji woni ko annabaɓe gadoto addanede ɓe poolira ɗum añɓe maɓɓe allah subhanahu wa taala habri imam mahdi alayhi salatu wassalam wonde rewɓe e makko ɓe ɓe ceerata eɓe pooli heddiɓe ɓe wonde jama'atul islamiyatul ahmadiya ina ronkina dendagal on pennuɗo ɗum e dendagal kadi pelle ɗe fof no potiri yo ara jippo e dow diŋeral hujjodirgol yo jippo e mbiyen diŋiral kadi to banggue hujjodirde kono kadi taw ko e laabi gandal cellugal ha joni e ko ngal sarata e ngal ronkina yimɓeɓe kala e kala saaha allahumma haalaji bonɗi yennude walla ko nandi hen kono kala hen kay mo ganduɗa ko hujja tan joɗɗo ɗon kalata ko gandal cellugal ala moɓe joddi fo eɓe poola ɗum heddi hatta hande añɓe maɓɓe zati ene dari kadi ene kaalina gandi hen zati mbaɗi hunde fo donki kono firtiran ko poola o polgu kadi ne woodi to banggue madda mbiyen dañal ko memoto ɗum ɗo kadi en jiyene ɓeydo en jiyene yaara seeɗa seeɗa inchallahu taala kadi koko jokkata ha allah feññina diine mum inchallahu taala hayso tawi añɓe gonga belaka allah subahana taala koko tagata dendagal foolat ngal yettoto nokku fof leydi fof bal wuro fof dental fof ngal natata hen ɗum noon hayso añɓe maggal belaka ɗum koko waɗata tan nde wonno ko allah wi waɗat allah ko wi waɗat ko waɗat ɗum tan allah subhanahu wa taala wi awalam yaraw anna na'ti l arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la muaqiba li hukmihi wa huwa sari'u lhisab suratu radi aya 42 beele ɓen jiyani emin gara e leydi ndi emin gustira ndi banggueji mayri
goto e maɓɓe kala ko joginoo ko min ñeppitata heen inchallahu taala nokku fof ahmadiya naatata heen inchallahu taala ko allah woni ñaawowo teppitoo ala e ñaawoore makko te ko allah woni jawɗo hasboore nden noon poolgu to baŋnge madda zaati allah rokkat ɗum dental ngal inchallahu taala eɗen nana hannde ko añɓe maggal kalta yiye ko ɓe heblateɓe ko ɓe watta ɓe financé e ɗum fof ko maaleji wonde jomumen jaaɓi poolama tan saabu kañumen koye munen e keewal munen fof won gueɗe mbawa wadde so wona mballino ahmadiya kañum ene wawane hoore mum ko yiiɗi wadde fo ina waɗa alhamdulillah tawi ko dañata ko kadi dañata ɗum tan kadi koye ɓiɓɓe dental muɗum ni jamaji ni jumaji ila akhiri limtotako ni marakisu dawa ni mustashfayat ni madaris ila akhiri fof ina waɗe tawi ala ko waɗira so wona haal islam yara yeeso ala kulli halin pesirde ha heewi nan toon goɗɗe ɗe alqouranil karim haali eɗen mbawi yondinade ɗo e ko kalɗen ko ene gasa tawi ɗum ene yona wonande joom hakkillaji en eɗen ñaagui allah kisal yo won e ɓen rewɓe peewal wassalamu ala man ittaba al huda ɗon ɗo wirten yewtere men hannde ihyaul islam wurtingol l'islam e deftere men algawlu sarih fi duhuri lmahdi walmasih tawi kadi ko e bahsu mo ngannduɗa ko jeetaɓijo tawi toɓɓere nde wonno ko hujjaji gonɗugol imam mahdi walmasih mawud hadrat mirza ghulam ahmed al gadiyani alayhi salam tawi egga koye almujallatul bouchra nde ngannduɗa yaltanno ko hayfa toon to palestine en gaddi hen pesirde jeegom ɗe ngannduɗa ko garde e alqouranil karim koye majje neɗɗo wawi andude gonɗugol nodditiɗo kame wasde ɗum gonɗude kanje kala en ɓorniɗe imam madi hadrat mirza ghulam ahmed almasih mawud alayhi salam en tawi no allah waɗanno annabaɓe ɓe e noon tigui waɗanimo nden sikki ala ko gonɗuɗo aduna o fof so darima heedi banggue kanko tan goto walla dendal makko tan so heedi banggue aduna o wawa hadde no dandu yaade inchallahu taala polgu ngu waɗat banggueji ɗiɗɗi kala waɗat to banggue hujja waɗi kono kadi waɗat to banggue maddabal kadi waɗi inchallahu taala saabu aduna o hannde watti yiide ɗum eɗe balɗe eɗen gandi fedde wotere koye añɓe jamaatul islamtul ahmadiya jeeya to nder to pakistan fedde nde ne yaaji hannde ɓe guiniri koye mabɓe ko khatamun nubuwa ala ko immini ɓe sowona haɓade jamaatul islamtul ahmadiya ko coronavirus o ari e nder aduna he ko jafoɗon ɓe mbi so tawi aduna o anduno haɓorno ko ahmadiya saabu ahmadiya ɓuuri coronavirus wadde danger saabu kamɓe kam ɓe guerima ɓe mbaɗi ɓe batti ɓe donki ɓe jalti ɗum koye jayde ɓe donki fo no ɓe mbatta ha ɓe dartina ahmadiya e dow leydi he yo allah hokkuɓe hakkillaji gati neɗɗo wawa dartinde ko allah addi eɗen ñaagui allah subahanahu wa taala yo allah hollu aduna o imamu zaman mabɓe yo allah ruttu aduna o e muɗum yo allah waɗa en jeeyaɓe allah jaɓaɓe jaɓanaɓe ko feewi hen moƴƴi hen e haala he ko yo allah nafiri en ɗum ko tata hen ko saabu wasde famde yo allah famminen yo allah sellinan en yo allah andinen eɗen ñaago allah kadi yo allah rokku en hawrude saaha goɗɗo ha mbawen jokkude jewte meɗen so allah jeeyi en kadi e nder yolde hakkude he kadi tawi on jejjitani neldude min duwaw assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu